Bonjour. Je vais parler du problème actuel du fait sociétal de Oumou Hawa Ba, qui vient de Timbi Madina, là d'où moi-même je viens. Voilà, mi yewta e fii ɗum noon quoi, fii problème Oumou Hawa Ba on, avec no heddori e o gorko. Ɓe wikki, gorko wikki ɗo, o wikki famille makko on, o change innde makko, jooni wo ko Esther, mi annda honno. O wonti chrétienne et tout ça. Donc, première chose à savoir, il faut que yimɓe ɓen faama que debbo, psychologie debbo hono wayi. C'est-à-dire que si debbo protégeaka, si debbo protégeaka, o yahaaday e ennemi on, o yahaaday e gañooɓe ɓen, gañooɓe leñol makko ngol. Ça veut dire que ɗum ɗon hina enen Fulɓe ɓen tun, koko woni vérifié histoire on. C'est-à-dire que so ndaari histoire on, kala e nder kala confrontation, soit hakkunde leñi, soit hakkunde pays ji, nation ji, même temps colonisation, ça a toujours été comme ça. Ça veut dire que sa dominaama, sa dominaama, rewɓe ma ɓe yaltay. C'est comme ça. Ɗum ko preuve de domination, en fait. Ɗin feeji, ko ɗin, ce genre de petit fait là, ko feññinɗi tun état actuel on Fulɓe ɓen Guinée. Ouais. Hannde Fulɓe ɓen Guinée, e yii ɗo, wano cas du 28 septembre, les cas les plus éloquents, quoi. E yii ɗo manifestation ji ko watta, ko waɗi temps Alpha Condé, e ɗi année ji feƴƴuɗi ɗo fof. À chaque fois manifestation si waɗi, ko rewɓe Fulɓe ɓen violete. Hein? 28 septembre waɗaama, rewɓe Fulɓe violaama. Rewɓe Fulɓe ɓen no jaasina. E information ji ɗi mi heɓi ɗin, hannde Conakry fayda ko rewɓe Fulɓe woni e nder yeeyitagol. Donc, rewɓe Fulɓe ɓen violete, ça sort zéro. Rewɓe Fulɓe ɓen no sokeede. Si debbo dartike seeɗa, o soke, ça sort zéro. Il y a des cas, par exemple, wano o jiwo inteɗo Hadja Prési. Hadja Prési. O soka juste parce que o refuse jonnitagol e goɗɗo. Voilà. Donc, o soke, so dartike o soke, yalta meere. Si tawi debbo pullo wullitike, ɓe nano ko pullo. Donc, ko considéré comme si tawi ko yeeytotooɗo directement. Hein? Ɓe jaasini pullo, debbo pullo no jaasina, no jaasina à l'extrême. Ɗum noon ko Fulɓe ɓen tigiri alaa dartanaade rewɓe Fulɓe ɓen. Awa noon, ko yimɓe ko faamu que si tawi eɗen faalaa waylitude o tendance ɗo, il faut que wayliten rapport men enen e rewɓe men ɓen. Il faut watten ɓe teddingol daranooɓe. Teddingol daranoo debbo ko juste wongol ɓaawo maɓɓe, si tawi ɓe wullitike. Valorisa ɓe. Fewta ɓe. Au lieu de sakitagol jokka jananɓe. Sina ɗum sifa ɗi kaaji ɗo, ça va toujours continuer. Voilà. C'est l'essence de ce problème, en fait.